yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Bamako lamorde Mali kon waktu to Nouakchott leydi Mauritanie. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamma Allah wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka wodi ko dilli wodi ko waɗi to leydi Mali waylitare mawde waɗi toon e nder kono leydi ndi pellital ngal colonel Assimi Goïta ƴetti mawɓe tato e nder kono ngu no tawa hen sukko horejo kono leydi ndi e horejo kisal kono ngu lomtinama e golle mabɓe ko saabi nde waylitere andinaka tafon ko laaɓi ko woni ɗum waɗi ko e saaha nde janguji kuliyankoɓe teska kañum e ŋakkere carburant ko saabi caɗele mawɗe million ji temedde jeenayyi kalisa franc Guinée woni ko taƴana dawriyankoɓe faalaɓe tawede e sungoji aroɗi toon to leydi Guinée ɗum no heewi ɗum holli hewɓe e ɓe waɗoɓe politique e biyol mabɓe fandare laamu ngu ko haɗude yoga e mabɓe tawede ɗi sungoji ko hecci hanki talata suudu halfinandu wote ɗe nantini o kabaru to Mauritanie tumaɓe bonnude e wujjude jawdi laamu no wawi fawede jukkoje cattuɗe ɗum holli horeɓe ɓe hanki horejo leydi ndi gaswani jertini hay neɗɗo goto no darde muɗum fotiri foof darata eɗen jukkoje ko ɗum waɗi fodde yimɓe capanɗe tato ma nodde ñawore ko ɓoyata tedduɓe bisimilla mon on calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to leydi Mali puɗortoɗen toon de horejo laamu fadde ngu colonel Assimi Goïta waɗi waylo mawngo o nder kono leydi ndi mawɓe tato nder kono ngu ina e mabɓe cukko horejo kono leydi ndi e gardiɗo kisal kono ngu ɓe du guittama e golle mabɓe nambiyen ɓe camminama woɓɓe lomtima e golle mabɓe ɗen kabaru lawɗugo rokkaka ko fati e ngu mbayligu nder kono Mali kono ɗum waɗi koye e sahade teska kewal janguji kuliyankoɓe gila e lewru jeenayyi ɓuuru faltindu goomu kuliyankaku na mbiyen goomu kuliyankoɓe zenim ina waɗi uddere e nder leydi Mali ngam hadde carburant immorade e leyɗele koddaɗe nadde e nder leydi ndi hunde e saabide caɗele mawɗe e nder ndi leydi keɗoɗen poli ba wonande cimtol to ngangol e batu jagorɓe alarba hanki wayloji mbaɗi e nder kono Mali général Keba Sangare gonnoɗo cukko haarejo kono leydi ndi jippinama e golle mum lomtimbo joni ko général brigade biyeteɗo Élysée Jean Daw o woni no hoorejo kono garde national leydi ndi golle makko cakkitiɗi ɗe haade golle makko joni ɗe ko ambassadeur Mali to Chine général Sambo Minkoro jakiti waɗama gardiɗo nden ko kono o ardinoma e hitande ujune ɗiɗi nogas gendarmerie Mali kadi o woni no hoorejo yilirde gendi ko fati e konunkoɓe hiɓɓe walla mbiyen tirailleur en andinde o lomti ko général Nuhum Watara tatab o ko général Toumani Kone kanko wonno cukko hoorejo kono jordi joni o ardinama ngun kono laamu Mali haalani taw saabu ɗi wayloji e nder kono leydi ndi kono e wiide kononke goto kalduɗo e AFP ɓen konunkoɓe ittaɓe e ɗe darɗe ko saabu golle mum en ina ngakki moƴƴude e wiide makko won e mabɓe ni so rentaki mabɓe nawe e yeeso ñawoɓe hollidde gila lebbi kewɗi joni Mali ina wuuri jangori kuliyankoɓe tawti ɗum kadi caɗele carburant nde tawno fedde kuliyankore jenim ina waɗi uddere mawde nder Mali hande carburant gumortoɗo leyɗe koddije mayri nadde e nder leydi ndi